Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe en garti e welede gueno haalirde meɗen kokriko tawi ko ballal ceerno meɗen ceerno Yaya Alpha Dia. Jamma hande o yewtere meɗen wiitende Dannga waandu sikkela to kaɓirɗe doroy woni toon ko ceerno Yaya Dia kaɓirɗe kakidiɗe Aminata Siré Bassoum huufi haalirde ko musidɗo mon Ibraahiima Oumar Kane Katante Lenyol mo Agnam Yeroyaabe. Sikela jamma hande o bandiraɓe tedduɓe eɗen jogii weltare mawde nde tawno Pulaar ene hewno wiide so tawi neɗɗo ene yaha Makka so hawri e Muhammadu mo jamme kisa ngoni yo rutto laawol muɗum moƴƴi. Heewi ɗo mbaɗɗen jewte tawa ken tolniɓe e haalirde meɗen kokriko tawa ganduɗa moni fof ne adda hen yiyande muɗum eɗen mbawa wallodirde hen. Hande noon ko enen tigi jooɗodi e musidɗo men ceerno Yaya Dia tawi ganduɗa koye Agnam Paris Mango eɗen mbadda ganduɗa soppojolo e yewtere meɗen wiitende Dannga waandu. Ɗum noon tan bandiraɓe tedduɓe koɗo yewtere men hande ko ceerno Yaya Dia. Aɗen gandi ɗo joni joni o hewɓe nana tolni en toon to tufne Skype won kadi ɓe ganduɗa wonɓe noddirde ɓeɗo ganduɗa ko natirɓe nder lowre nde hoore muɗum hani e ganduɗa ɓeɗon ko sawdiɓe woɗɓe tawa ganduɗa ben peƴƴe ɗe ene mbawa yettade ɗumen no hannirta dani. Eɗen gandi sen ƴewtidima kaalirɗe ɗe nde wannoon ɓuuri abbitade koto banggue kumpital abbiti to banggue ganduɗa pinal. So wiyama pinal yimɓe hewɓe cikkata ko nalankagal hayso woni noon ko hen jeeya. Sen ciftori ganduɗa murtuɗo Samba Diop yo moƴƴere gueno jurto e makko so yewtere waɗanoma ha wuli jaw o wiya min mbiɗa andi hewɓe ganda ko woni pinal. ɗo noon jiya omo naata e yimɓeɓe o nodda yimɓe wonande o siftina ɗumen wone jimetenoɗe oyo hol bawɗo yimde fantan, hol bawɗo yimde gumbala, hol bawɗo yimde keroje, hol bawɗo yimde ɗum, hol bawɗo yimde ɗum. Jomumen jima ɗum o welto hen no fewi no fewi no fewi no fewi hen sahaji ni kanko fo e welde dande o welto hawa yimani yimɓe mbay jala. Wadde noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe e nder ɗinɗon teskuyaji heewi kamɓe ganduɗa ɗowoɓe ɗen ɗon jewte kamɓe waɗɓe ɗen ɗon kaalirɗe tawa neɗɗo o ko gurnode e gurdam ko abbiti tan e pinal walla magiyankagal walla yimiyankagal ha waɗi haalirde. Hewɓe noon ene jogii ko nguɗi wiide wonde leñol jogii ɗum ko anduɓe e alɗuɓe e laamɓe saha fof won woytotoɓe wonde seerenɓe men ɓe garani. Joni noon haalirde kokriko kam no waɗirani to ummi ha yetti hande golle ɗe golleteɗe hen ɗe beele waɗɓe ɗum ɓe ko waɗɓe dani tan walla ko famɓe goƴaji rennogo nder e boowal. Ɗum noon hande ceerno Yaya Dia Pulaar ne wiya so tawi wonko yiɗi suuɗade e basil yo taw ɓoɗɗoɓe ɗacci. Ɗum noon hande andirnoɓe mo tan to haalirde kokriko jolaten hande koye tufde mawde beele ganden aha wiyeteɓe garani ɓe kay won hen arɓe. Adi fof ko ceerno Yaya Dia calmina rendogo haade men jumpude e mbade yewtere men. Eyyi bandiraɓe min calmini on min jarnima on min juurima on kadi min beltima e joddaɗo ene e gendiyanke mawɗo biyeteɗo Katante Lenyol ɗo e Paris Katante. Jarama ceerno Yaya Dia kadi tawtorama yewtere nde musidɓe meɗen sikkelade waɗi wone e goggo Aissata Sy ganduɗa ne tawtora yewtere nde
habi jakaria konte walla habi maymuna kan ina tawtora yewtere nde ɗum noon sikki ala mbiyeten tan ko ma yaaru no hanirta ndani ceerno yaya mbaɗande hettiyankoɓe meɗen inana ketti wonde wiide en hande won sengo wongo ngo ɓureten nayorade moni fof nana namdi to hoore muɗum holi gonɗon sengo e holi gonɗon sengo wadde noon jiɗen hande nayorade koto banggue diine l'islam sen mbi diine l'islam eɗen gandi ko diine ganduɗa cuɓaɗe ko diine cuɓaɗe e nder diineji ene kewno fodde no yimɓe kaldata ɗum jomiraɗo haale nder ɓurana wi wonde suɓima diine l'islam o welama golleteɗe henɗe ka ceerno e gonɗon sengo kono noon kadi e nder diine l'islam ene woodi toon ko wiyete ko l'islam e ko wiyete ko iman e ko wiyete ko ihsan e ganduɗa gueɗe kewɗe nan toon ene soomi hen ko wiyete ko laabi waliyaɓe ɗum noon hade men nadde e lawol tijani wasa ko min namdoyi hen taw ko so tawi ina wiye wonde e gueɗe l'islam ɗe gueɗal nana hen biyetegal juulu so ngal moƴƴi tan foof moƴƴi so ngal boni foof boni wadde noon moƴƴowol foof moƴƴa bona foof bona ngalde ene foti andede min mbiyatama ya natirɗo min mbaɗa ɗum tan namdal tan ganduɗa danga waandu no mbireten ni min mbima ceerno yaya so wiyama holko woni juulu e l'islam holko tonganta rendo ngo eyyi ɗo ko namdal ngal namdiɗa kono kadi ngal jogorɗa jabtoyade so tawi noon yimɓe mbiyamo juulu holko woni juulu e hoɗo julde ummi e holko Allah tagiri neɗɗo e dow leydi o tagiri neɗɗo ko yo ar honga sabar walla ko waɗa mbay jalala walla ko yo ar ƴeewa no leydi walla no aduna foti ummorade ha yimɓe daña ko yaawi ko nande avion ngaji ñaama hen jara hen walla ko yo ngar tan ene ndema ene ñaama ko ɗum ɗo woni gurdam mumen ala ɓa sikki wona ngol ɗon oɗon sababu addi neɗɗo e dow leydi addi neɗɗo e dow leydi ɓa sikku sababum Allah sabini ha wawa andede haw wawa famede haw wawa andede kanko woni geno kanko woni mawɗo kanko woni mo ala yumma kanko woni mo ala baaba kanko woni mo ɗanotako kanko woni mo tampata kanko woni mo wumani mo faaɗani mo bompilaka jowo ko ɓuri luggidde ko ɓuri niɓɓidde jowo ɗo ɓuri woɗɗude ɗo ɓuri ɓadade ɓadiɗo ko ɓuri no jungo ɓadiri hunuko walla no ɗemgal ɓadiri hunuko oɗon jomiraɗo omo yiɗi andede omo yiɗi andanede omo yiɗi andede ko woni omo yiɗi andanede ko waɗi omo yiɗi andanede ko o wawi omo yiɗi famde haqiqa tagore nde o tagui e dow leydi ndi hono mo anni e addude e dow leydi o mo ganduɗa omo yiɗi wiide yo lomtomo e dow leydi ndi mo ganduɗa omo yiɗi wiya ko kanko joɗaniɗo dow leydi ndi wona ambassadeur mum walla wona neɗɗo mo joopi mo timminani neɗɗagal ha wawa wonde ɗo seno o rokka ɗum teddugal gila ɗo jibinte teddugal ɗo wuuri teddugal hani maayi e teddugal hani ummiti ko nden oɗon jomiraade tagi biyeteɗo adama no timminiri adama no timminiri terɗe adama o waɗani ɗum gite o waɗani ɗum hunuko o waɗani ɗum noppi o waɗani ɗum juuɗe o waɗani ɗum koyɗe o waɗani ɗum reedu o waɗi noppi gudde mum payi koye goddol o waɗi kine gudde mum payi koye goddol o waɗi hunuko fayi kadi koye goddol o waɗi hay sanno ko hoorema muusi maɓɓaɗa fayi koye goddol ɗum ɗo fof ko ummoto e noppi ko ummoto e gite hay sanno ko gite ndiyam gite ɗo ndiyam yaltirta ɗo foti ko bojji ɗum ɗo fof o rewni ɗum e goddol gotol te hay goto hen bonnanta goɗɗo on nde o tagani on ɗum ɗon o tagani ɗum juuɗe ɗe omo yaara juuɗe ɗe ganduɗa eɗe naftore eɗe gollira banggue diine to banggue diine juuɗe ɗe ne mbaɗa hen ko Allah haajiri eɗe mbaɗa ko moƴƴi eɗe calligo eɗe gummina feɗendu par feɗendu noddude Allah timminande Allah mangu muɗum eɗen jaaha kanje ɗe ɗon juuɗe eɗe mbawi yaade ko wiyete waɗoyde ko mbiyeten jihad wadde hen ko moƴƴi sakkorade ko moƴƴi gollirde ko moƴƴi lawƴirde neɗɗo juuɗe muɗum yaarude koyɗe muɗum ɗaɓɓoyde hen moƴƴere wadde hen kala ko foti juuroyade mawɓe juuroyade makka
yaade waɗude geɗe moƴƴe ummade e jama faade hay sanno ko e gese ɗum ɗo fof ko hunde moƴƴere o rokki ɗum ɗo ɓi adama o wi ya joɗonomi noon e dow leydi ya wonanam e dow leydi gona représentant am e dow leydi oɗon Allah noon ko waɗani neɗɗo ko ha neɗɗo o andi manggu ngu jomiraɗo o waɗani ɗum bamma ko wawa waɗandemo ɗum yumma ko wawa waɗandemo ɗum ala bawɗo waɗandemo ɗum oɗon Allah kanko nomo yiɗi andede woota kadi ko waɗana holko waɗante o waɗante ko remenede gese walla waɗante ko addanede haalis walla waɗante ko waɗanede gayi walla ko huccitinede e nate ɓosoje kaaloje walla ko leɗɗe ɗe ganduɗa cehaɗe omo rewre ɗum ala o ɓuri ɗon no feewi no feewi heddi noon nde neɗɗo o arata nde hade makko andere kanko jomiraɗo saabu o wiɗo holko woni njuulu ngu ko hade neɗɗo o arde cukalel lombingel ngel rewde yummum gila suwa yaltu e ngel waddi aadi hakkude maggel e Allah hade maggel arde to nder reeto e kawisaji Allah e mangu mum e kemtalla e mum eno mbire tan kadi e ñeñal mum cukalel ngel ene woni e nder reedu yumma ene ñaama toon ene yara toon ene lumbo toon ene woya ene fetto ene welto ene jala yummani heddi e tampere mum e teddere mum ha Allah yaltina ngel ɗon cukalel leydi hade maggel yaltin noon won adama ngel addude ɗon jomiraɗo bandiraɓe yimɓe hewɓe ne jiilo Allah kono ɓe donki andude hoɗo neɗɗo wawi fuɗɗora taw yiide mangu Allah e famde Allah tigui rigui e ñeñal muɗum cukalel gongel ɗon e nder reedu ngel hade maggel yaltude koma Allah neldingel message wona message noon hakkude neɗɗo e neɗɗo ala ko kanko e hoore makko o jangtani cukalel ngel holko o yiɗi hol aadi hakkude makko e cukalel o wi cukalel ayi hankadi ne yonti aɗa yalta e reedu yumma yonti hankandi ne aɗa faya e leydi ɓaɗi yiɗi noon gonnami toon ambassadeur hade ma yaade aɗa waɗa toon ambassadeur aɗa andi ko jinmi cukalel ngel wi ala min mi yiɗa yaade jinmi ko heddaɗo ɗo e nder reedu he saabu ɗo ɓaɗa ñaama ɓaɗa yara ɓaɗa fofti ɓaɗa looto to mbiɗa yomi yaha toon mi anda toon koye kadi mi suusa o wi ala kono wona ɗo noon jogorɗa heddade ka jaho hami ƴeewa so tawi ma moƴƴiri walla ma bonu cukalel ngel ne andi wonno ko konngol Allah cukalel ngel huuli dillude o wi joni noon jinmi ko jaaha jippoyɗa leydi oɗon ndiɗon leydi oɗon aduna ɗon wonde paggotoɗa toon woni guesa ba nelmami ya remoy ngal ɗon demal noon wona ƴeftude jalo ene remoya ya faggoyo wona ƴeftude haalis ne juloyo ya dañoye moƴƴere ya yiiloyo moƴƴere wona yiilade hakkude galle e galle ene salmina ene rokka ga haalisaji ala o wi ko jinmi ko jaaha ƴeewa hakkude am e maɗa won sarɗi e jinmi fawde e dow maɗa ɗiɗon noon jinmi fawde e dow maɗa nimi ƴeewa soma waɗi o wi joomam holɗum o wi jinmi ko sa yeehi garɗa wadde ko shahadatu an la ilaha illa llahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ma cettina Allah o ko goto ko min tan mo ala mo ndendumi ala gonɗo pasam e dow leydi te muhammad sallallahu alayhi wa sallam oɗon ko kodda annabaɓe e annabaɓam o wi e yo bisimilla o wi joni noon cukalel ngel tami feɗendu mum mbatte hen haqqille bandiraɓe nde ngel taɓi feɗendu shahadatu an la ilaha illallah sen jiiɗi puɗɗorɗen togsundu eyyi saabu enen hay sanno eɗen keewi haalde so neɗɗo lima heewi limirde ko hoddaro joni noon ngel jaggi ɗon shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o wi cukalel ngel sa yeehi ɓaɗa fawema sharɗi goto iqami salat o wi holko woni iqami salat cukalel ngel o wi hoftaw cukalel ngel hof feɗendu o wi iqami salat o wi no salatuji ɗi poti joomam o wi tisubar kofe banggue nano eyyi ñimdude juulu o eyyi woni iqami salat ñimdude juulu kono holɗon juulu o wi ko waktuji joyyi ɗi pawmi e dow maɗa ɗi o wi holɗin o wi tisubar sen jiiɗi puɗɗorde walla mbiyen subaka ayi o joƴƴi banggue nano banggue ñamugo peɗelel ngel o wi holko rewe subaka o wi tisubar woni ɗiɗi o reftini hen tati o wi takkusan o wi futuro o wi gueeƴe ay jungo ñaamo ngo tamimo joyi ɗi joni waktu joyi ɗi nana e jungo ñaamo ngo kadi ga en e jungo nano ngo shahadatu an la ilaha illallah o
o ashhadu anna muhammadan rasulullah onne kadi feɗen to sundu nantami iqami salat yo ñiɓnu ndu haadi wattuji ɗi jaltinede ga woni ɗiɗi o wi holko rewi hen o wi ita zakat o wi sa hen guitta asakat ay tata ɓuru ndu ari o wi holko rewi hen o wi shawmu ramadan ay korko o kadi yalti o wi ko rewi hen o wi hajji ila baytillahi l haram liman istada ila sabili yahde makka ay joyi ɗi timmi cukalel ngel tawi goɓɓon mum ɗiɗon peɗeli sappo ɗi fof gari jabade gueɗe joyi jamiraɗe sahaji ɗe mbattene exactement joni noon cukalel ngel tami womri mum o wi aha joni noon ko heddi kala ko woni e jungo ma ñaamo diidi gonɗi toon ɗi walla ko ñaamo ma ngo jogori liggade o wi kala ko ummori e ñaamo kala ko wiya ene rewi e lawol hay sanno ko luwaji mbiyaɗi ko ɗiɗo woni droit ko sa waɗi ɗum ɗo a daɗi ɗum ɗon hankkadi kala ko ñamɗina eɗen gandi hay sanno koye ɗiɗo leydi sa wiyama aɗa jogui droit tan yanade koye lawol pewgol gonɗa o wi jungo ma ñaamo ngo noon kala ko mbawɗa heɓɓoyade hen janggo walla kala ko mbawɗa gollorade ngo janggo ko ɗum ɗo woni moƴƴi maɗa sarɗiyeji mum e luwaji mum fof nan toon nano ngone kala ne kettirɗa nano hankkadi ɗi ko andu a rewani lawol ɗo noon sen duttima jungo innirago ñaamo ngo ɗo noon hay peewal so ammama nuuti kitabu hoɓi yaminihi eyyi hisaban yasiran ay o yaltoyi toon wona joni noon keddiɗo hay sanno ni ko ñande yawmal qiyamati no wiiɗa so yimɓe gaari ha eɗo laabi celi ɗo golne fayi nanol golne fayi ñamol paaɗo ñamol kam ne andi ɗo fayi paaɗo nanol ne andi fayi ndeke noon cukalel ngel jaggi ɗiɗon ñoƴƴi ɗiɗon no jinno wiide tami ɗum e o wi joni noon hankkadi jiɗmi ko jalta cukalel ngel noon yiiɗi yaltude ɗo ngel yaltat ɗo e ngel wonde kulol ngol ngel yiiɗa yaade to ngel wiyete yo ngel yaato saabu ngel yalna won caɗele goni toon hankkadi noon heddi e ngel huuli e ngel jaggito heddi toon e ngel jaggito juuɗe maggel e ngel jagga tekteki e ngel wulla ko ngel wullata ɗon ko ngel yiiɗa heddade ngel yiiɗa heddade dow toon ngel yiiɗi tan kangel e hoore maggel ko artude jotto e nder reedu yummiraɗo kono jomiraɗo wi ala yaltat ɗum woni noon ko jiyata hankkadi ɗo ngel yaltude ɗo noon wonno ngel anda to ngel fayi e ngel jaggito jogui kulhuli e ngel nangto kala to ngel heeɓi eyyi ɗo noon nana yummane wulla nana yummane woya ngati wore hankkadi ƴiƴam dambunoɗam ɗam ƴiƴam e ndiyam hankkadi heddo ngel fetto e ngel yiiɗi yaltide par force saabu hankkadi ngel jaltoyl ɗo noon ƴiƴam e hunde fo ara ha lappo e maggel so lappimo e leggel ngel yana e leydi ɗo ngel yana e leydi ɗo ngel arde kulol ngel ara ko ngel paɗɗi ngel ma ngel fiya kellol beele e ngel wawa ummade ɗon no wiya ko seyɗade fimo heɗo ngel ewla so ngel ewli hankkadi ngel timmi neɗɗo e ngel foti juulede e banggue islam joni noon hankkadi noon woni luukago adango so tawi ngel memi leydi ngel waɗi ɗum tan e ngel foti juulede ngel timmi e ngel foti ngel teskama so tawi noon ngel luukani ngel yaari noon aha ɗum ɗo hankkadi natti wonde neɗɗo timmani woni wari ewari ane joni noon ko ni neɗɗo o ardi e dow leydi joni noon hankkadi heddi jomiraɗo o subhanahu wa taala holno foti andirede no mbiruɗa ni e ɗum ko lowre mawde mbiɗa sikki ceerno Yaya Dia nde wannoon lamdoɗa koko ganduɗa a nokkoyi to woɗɗi en mbino holko woni njuulu a famni rendo ngo taw ko adi ko holko woni juulu e neɗɗo biyeteɗo yo juulo hol kanko en paami ndeke gila nde o woni e nder reedu yum makko hade makko jibinede juuɗe makko ɗiɗi ɗe koɗe tama ko womre hen fof wonko joofi joni noon ngel ari ngel yeehi hankkadi ha ngel yettima duuɓi wawde gollude gollal golletegal ngal kam holno ngal waɗirte hade maggal waɗede cukalel ngel nde ngel ari ɗo e teskuyaji mbatte hen haqqille cukalel so ari jiya toon kon tawi goppon mum ne wayno ko kaɓeteɗo ni sa wi aɗa tamta ɗum aɗa wawi ni yurmade goɓɓon kon kula hoto goɓɓon kon on jogel ngel hen kono a wawa tamtude saabu ngel wonɗo ngel wi ko joomam aadi mo badduɗe no ɓaɗa jaggi momi firtatama joni noon hen sahaji wonande binnoɗo deftere wiyeten talbis iblis nde o wi jiya cukalel ngel noon ne wayno muyno mosowel ni
o wi aha holko ngel mosata anan enen mbiyaten ko boje komti ala koko Allah hollimo e moƴƴere so tawi a mawni a waɗi ko oɗo nema jogorɗa hebde ngel wona e jalde ngel wona e mosde o wi noon so tawi ngel hollama kadi ko fotɓe nadde e jeyga walla mayɓe nadde e jeyge ɗo ngel leli ɗo hankadi noon jiya kangel ne ngel wayno goyowel ni wona komte boje wiide mo yummamayi walla bammamayi ala tan Allah feeñat ɗon e ngel yaara noon ha ngel mawna hankadi no ngel heddo e ngel wiye wat ngel jaɓa ngel salo ha ngel mawna ha ngel naata diine ha hankadi ngel heɓa duuɓi sappo e jeeɗiɗi yaya hadde ma woɗɗode toon ɗo joni cukalel tamguel ɗeɗo goɓɓe ene yiya hattan Allah ko weeli ko ene jala ene yiya hulɓini ko ene woya way kono angel jogui hakkille ni konngol pulaar wiirata watti hakkille beele wona mbete ala ko sindodiri eyyi sabu ɗum jiyata ɗo ay kala ko jibina arde koye haqqille mum timmuɗo hay sanno ko ɓotel jibina e ngel andi yummaguel e ngel andi endu e ngel andi no muynirta cukalel ngel gandirta ngel arde koye haqqille e ñeñal Allah so ngel ari e ngel andi urgol yummaguel so yummaguel jaggi hay ñande ɓe kolli ɗo henna cukalel gotel jibina so tawi docteur ɓe jiiɗi ittude mo sara yumma ko tono woya so tawi yumma o ari tukki hoore mum sara makko o jaggi jukon tan o deƴƴa eyyi te ko ngel pamarel hande hay sanno ko ɓotel tokosel so heeɓi yummum ne andi ɗo enɗiɗi keeduji cukalel ne so rokkama jangguintake no ñamirta jangguirtake no taroto jangguirtake no yaroto wuuro jangguirtake no woyirta e te kadi nde ari nde hankadi ko metti ɗum eko mettani ɗum fof ne andi wadde sen paami ngel ardi koye hakkille yaha noon ha waɗa rawre woni gueɗe adunayankoje ɗe ɗo nadde e maggel ngel watta nande ko yimɓe woɗɓe kalata ngel watta yiide wona caɗele ngel ɗeɓa majjude ɗon seeɗa so tawi ngel fuɗɗima mawnuto seeɗa hakkille gadana o arta e maggel fulɓe ɓe watti hakkille sabune ngel artiri haqqille ni ko non ngel wasirta noon kadi ngel hotirta caggal haqqille saabu a hay sanno ko jeeyaɓe Allah mawɓe haade mabɓe mayde ne wiya wo takkiɗo moni siftinamo ene wiyamo wi la ilaha illallah sakkitoro ko ngoni moƴƴi jomum ne tindinamo saabu ɗon hankadi ko teddeni musdi kadi are makko hono fuɗɗorno ni omo hula koto yaaru noon saabu wonɗo Allah haali woni mabɓe fuɗɗotoɓe yaade wayata kono ɓe mbayata kono junditiɓe ni wayata kono koɓe ɓurɓe tampude hay hunde mbawa andude saabu neɗɗo ɗo maya ɗo wawa andude ɓiyum wawa andude tanum wawa andude garɗo way kono gonɗo e kooma noon ko sa wiye ya innanmo Allah ya walla ya wallumo julnama cukalel ngel ne ko noon tan ardata ewa heddi noon so ngel mawni hankkadi ni ɗon noon hankkadi ɗemɗe goɗɗe mbiye e ngel jangguine ɗum e ko ngel jangguinte ko yiyati e ngel wawi ɗum ɗon noon hankkadi adda caɗele ngel fuɗɗo noon kam wawi ɗemgal yumma walla koddiɗo hankadi ngel anda addoye ndiyam addoye ɗum ɗo hankadi ko noon ha ngel fuɗɗo noon hankadi kadi wiyede ene nanne nder maggel bindi janggo ha wiye ene nanne maggel needi gondi ndi ngel ardano watta julde walla so tawi ko église nawi ha église ene holle ko ni hen wadde ngel cukalel ceerno Yaya ngel cukalel lombi ngel hakkude diƴƴe ɗiɗi e tekke ɗiɗi e diƴƴe ɗiɗi ɗe woni ndiyam ngel fukora nde ngel yetti aduna e ndiyam ngel lotira nde ngel yalti aduna tekke ɗiɗi tekkere nde ngel somira caggal nde ngel fuka e nde ngel jibinade e tekkere so ngel maayi ko waɗirte ko kasanka ko lombi ɗon ko ɗon jiɗɗa hollude oɗo holno o foti wurdude eyo ɗon noon hankkadi ko ɗon noon hankkadi ko wiyete ɗaɓɓe gandal guila ɗo gonɗon e mbootu ha puɗɗoɗon rontede kadi leggal oɗon gubbe aɗa ko ilal lahadi eyi ɗon firtan hankkadi ko jangde naati jomum naati hankkadi dundu sukkunu ndu anda e hunde Allah walla mo noon taw jinnaɓe anduɓe o heddo mumen nemoye ndiɗon needi o wawa e ko wona ɗum ko so tawi o hawri koye jinnaɓe ausubillahi ɓe gona ɓeɗon kadi wiyete ko cukalel ngel ala chance kono ko tawriɓe ko kadi o wawa ɗum tan kono Allah o kamɓe yittama heddi noon ala mo wawa mo anda Allah heddi ko hoto woni holi kanko hoɗo yiyete holɗoɓe gonɗirimo soye leɗɗe cihaɗi soye jeyli kuɓɓaɗi soye diƴƴe so tawi en duttitimo to en e ɓurdi wonnoɓe to en kisraɓe ɓe ganduɗa kañumen ndewanno ko jeygol ɓe to ndewanno ko ndiyam ay ko heddi ko goto fof won kam ko rewi e gurna mum te hay goto ne kadi sikkita kay wiyetoɓe ateɓe wiyeɓe Allah wodani ɓe ɓenne gandi Allah ina woodi sabu tan so tawi Allah wodano o namdetake o poseta question omo woodi walla o wodani ndeke noon
ɗum ɗo so tawi en mbi eɗen jarni en mbawa yettade e namdal ma hen ceerno yaya hade men ya toon beele cukalel jibinama ari kañum yahani ha watti hakkille ñawnani ngel ɗon kañum wawani wonde julɗo walla kefeero jimmi wiide ko beele jibinaɗo fof arata kono woni julɗo watta hakkille suuɓo goɗɗum walla neɗɗo jibine tan ko julɗo walla jibine kefeero kala jibinaɗo e dow leydi jibina ko julɗo noon wiirate kadi ko noon jomiraɗo wiiri kala jibinaɗo ardi ko e diine mum diine Allah mo yamiri o e fodore waddande nde foti kono ko ɓi kefere walla ko ɓi endo walla ko ɓi deftere woni wiyeteɓe juif en walla christian en goto fof nde ari nde ko islam ardi heddi foti ko jibina koye laaɓal walla wona laaɓal ɗum ɗo foof ala ko firti heddi noon so jomum ari kono tawdi hankkadi kureji mum jokkoro noon e sabu so tawi wonno men mi yide saabi jalalayni eɓe kaala ɓe mbi sukaɓe ɓe ganduɗa nannoɓe e nedi baba adama walla cukalon tokosol muyno won kon ganduɗa maayi law kon mbaɗoyte ko hakkude al araf e aljanna ko ɗon ɓe daroto ɓe mbi ala koye huɓere al araf nde ɓe gotata janggo e jaam so tawi no namdorte no wonɓe al araf ɓe namdoto onon wonɓe e jeygol ko Allah fodanno on ko beele on jiiɗum ɓen mbiya aha yo Allah ittan min ɗum ɓe mbiyaɓe aha yon ɓooy toon yon ñiibtoon saabu kono salliloɓe noɓe duttorto kadi ɓe namdo wonɓe e aljanna ɓe yatinema mo kemno ɗon o ko noon on keeɓi ɗum ɓenne kadi mbiya mi keeɓi o yallah ɓeyda noon ɗon noon ɓeɗon sukaɓe wonɓe ɗon e deftere nde mbimami nde talbis iblis nde wi hade sukaɓe ɓe wiyede yo naato e aljanna hade mabɓe wiyede yoɓe naato e aljanna ko jeyge nge huɓɓete wiyoɓe ndiwɓe jaroya e jeyge ewa goto fof ɗo woni ɗo waɗa élan jogornoɗo wonde kefere o so ari tan dartoɗo hulat wiyata ko so tawi yaniɗo henna helat te so yaniɗo henna kadi fayi koye jeyge ewa nde ɗon deftere nde haali noon kono kam ko ɓuuri labde mo ala bakkat natta jeyge hay san noon o jibina koye keferu wadde eɗen gartata joni joni e juulu saabu wonde jomiraɗo wiyata caggal nde yimɓe ketti o to banggue natɓe jeygol e lamde masalaka ko fi sakka ɗon ɓe jabota ko min korano ɓe jabota ko min ɗum neɗɗo ɓiya tan ko min juulata wadde fayida gonɗo e juulo o jolanno rendo ngo holko woni juulu joni juulu woni ko yettinte hakkude neɗɗo e Allah sabu juulu hankkadi kala neɗɗo felliti darade huccide funnague wi ene juula hankkadi ne taƴimo kala ko woni e aduna e bonandeji ko taƴimo aduna ko wonno e nemaji taƴimo e aduna e ko wonno e gueɗe ɗe peewani hay sanno ko dewnoɗe lawol tan salminode moƴƴinde so neɗɗo hucciti hankkandi ni kam tan goto hucciti e Allah ene anni julde ɗo wi ɗo waɗi iqama mum ɗo hankkandi ni o settini ay ɗo jiyata ɗo kadi an ceerno Ibraahiima Kane juulu no hulɓinini hawni ay juulu ngu ko Allah juulante kono neɗɗo kadi juulante hoore mum kono juulu ngu sharɗiyeji Allah woni konnguɗi Allah haalduno e ngel ɗon cukalel gila e nder reedu kadi ne arta ɗon e juulete mami fammin ɗum peɗel sappo ɗi mani garta ɗon joni joni mami haalan ɗum so neɗɗo darima hankkandi ne huccide e jomiraɗo waɗi iqam o wona o wi ko sa yeehi ma mbaɗa shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ndeke noon ɗo neɗɗo wurnata ɗo yadi ɗum ɗon yaltani ɗon wona shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ari ɗo jomum dari no wurda ɗo eyyi ay aadi o yalti iqami salat wona o daranima hankkadi juulu ngu yande en toɓɓeɗe arade ita e zakat ay o fuɗɗima ittude askat saabu o wiyata bisimillahi rahmani rahim wona janggude gueɗe moƴƴe janggueteɗe gummiɗe ɓuura nde ɗum ko zakat koko hunde laɓɓinde ko konnguɗi Allah wona holko rewi hen sawmu ramadan juulowo ñamata yarta ay korka kaka kadi ari ɗon hajja ila baytillahi l haram juulowo kadi hajji ay ummoto kone fayi leydi no ummo sa ƴeewi gummugol makko e jaagol makko ɗum woni safa e maro laabi ɗi o dogata ɗo sa ƴeewi ɗi jippogol makko haw ngabbiti to jeeɗiɗi timmi ndeke noon ɗo dari ɗo kanko hay sanno hajjoyani o dañani istiɗa'a yaade hajjoyde ɗo dari ɗo omo juula o waɗi shahadatu an la ilaha illallah o waɗi iqami salat o itti zakat o waɗi hajju o
o waɗi korko kanko ɗo woni ɗo tan o waɗi ɗum ɗum woni ko wiyete jomum so juuli way kon hankadi ko laaɓi kala ko wonno caɗele kala ko wonno musiba kala wonno bonande ɗo woni ɗo hankadi laaɓi ɗon so yiyama maayi ɗon koye jomiraɗo fayi ko aljanna kadi so tawi neɗɗo meeɗi yiide waɗi ɗum hayso lawol goto hayso wattata o wiyata kefere o hankadi saabu jomiraɗo ko wino yo setto mum ko foof o settima hayso lawol goto ewa joni noon juulu ngu noon hankadi heddi ko aadi neɗɗo o e jomiraɗo a wi wonde gueɗe kewɗe daguinoɗe nati dagade hankadi o watta hay batte mbesi ɗum ko takbiratul ihram firi ko hankadi ha dow haalindu tan gueɗe ɗe foof nati dagade makko fodde ko gollata eyyi sabu takbiratul ihram o eɗen gandi kala no joomi neɗɗo huccidi funnaki hankadi wi allahu akbar Allah ɓuuri mawnude kala wona Allah mawni kono Allah ɓuuri mawnude kala ko woni e dow leydi e ko woni e dow leydi ko woni aduna ko woni laakara Allah ɓuuri mawnude on hankandi so haali ngol ɗo konngol peññintengol ha goto foof nana ɗo luutiɗo wonno debbo o holli hankandi manggu Allah ngu kanko omo seedi o naati e nder juulu so waɗani ko wawa nadde nder juulu so neɗɗo habbirani wawa nadde nder juulu so salminani ni kadi wawa juulu mum kadi boni so jokki haala ndeke noon ne jogui no natirte ene jogui no yaltirte ma natira allahu akbar o e jaltira assalamu aleykum eyyi joni noon sa salmini toon ha gasi ande hankadi kadi a yalti o heddi noon juulu ngu e so hay so nen duttimo faati waɗi ko pecce tati ɗo Allah o mantata ɗum sa wi bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗo ko Allah tan jeeyi ɗum hay goto jeeya heddi noon sa wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an e leñol ɗo gonɗuɗa ɓe gonɗo foof on peldi hankadi on jokkimo Allah kono bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin ɗum ko Allah tan jeeyi ɗum ɗo ko ɗo mantuɗa Allah ɗo haydara juulowo ala ko rendi ɗo e hay hunde Allah ala fof gonɗo e aduna ene kadi jeeyɗo e hunde ko Allah tan jeeyi nde ɗo manto e nde wi iyyaka noon na'budu ɗon hankadi wonti dental ndeke noon hay tawde almamini juulo hawrude bismillahi rahmani ko adina wiyete iyyaka na'budu ɗum ɓuuri yiɗede o hawra e mantore Allah o seedani kono heewɓe sosoɓe babaɓe so tawi jama yonti kewi ɗaccude ha heddo darde sakkiterɗe beele ne gara ene mbaɗa tugoru mukoru mumen ay ɗon joni noon ɗo wi iyyaka na'budu sabu so tawi en jii ko wiyete baynal kaafi won nuun yimɓe cikkata ko kun gonɗo ɗon o kono baynal kaafi won nuun o ko hakkude iyyaka o e nuun gonɗo ɗon o ay iyyaka na'budu ay ka o nani na o nanɗo ko ɗon woni bayna o ka o ko jomiraɗo eyyi nun o ko yimɓeɓe ay ko ɗo woni baynal kaafi won nuun yimɓe noon ɗo keddi foof ene nawra ene cikka Allah ko wiyete kun fa yakun ko ɓe ƴeftata ko ka o ɓe mbaɗɗamo ga ɓe ƴefta nuun o ɓe mbiya ko ɗon woni kun ko ɗon no kadi haqiqa woni kun fa yakun o ko ɗon woni wona tan innama amruhu ala shay'in an yaqula lahu kun fa yakun ko gon kun fa yakun gonno to en so tawi en nawitima hay sanno ko yasin so tawi omo yiiloye e kunuji ɓurɗi laabde ɗi ko ɗon kun woni ta'budan lillah kadi no mbiɗani joni oto kun koko jokkodiri eyyi oto ko jokkodiri oɗo koko taƴa o ga koko taƴa eyyi deke hunde jokkodirde ala ko woni hakkude ala ko woni hakkude mum eyyi ndeke noon ay ɗo jomiraɗo woni hakkude oɗo keef e oɗo nuun joni noon ay ɗon woni ta'budan lillah holko refto hen kadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay ɗon kadi keefe nun o kadi ari keef bayna kaafi won nun on kadi ari ay on ɗo ɗon o nasta'in ko ñeemti ɗon hawni non iyyaka na'budu nun o ɗo ko minen wa iyyaka o wownede kadi wo iyyaka o wawno wi tan joni iyyaka nasta'in iyyaka nasta'in eyyi kono wi ko wa iyyaka nasta'in e min kadi e min ɗo aɗa o ga iyyaka gadano iyyaka na'budu e nasta'in o serdiɗi na'budu o ko ta'budan lillah nasta'in o ko kadi eɓe ñemba eɓe ñemtina ko arnoɓe annabaɓe ko mbanno e moƴƴere anduɓe waliyaɓe ko mbanno eɓe ñemtina ɗumen eɓe ñemtina ko yamiri nelaɗo sallah sallam addi eɓe ñemtina ko annabaɓe wonɓe gadduno kono ga tan iyyaka na'budu o ɗon kam ɓe gomɗini tan ɓe ndewani jalan ɓe ndewani samba ɓe ndewani demba ɗo Allah yiilete ha yiite e oɗo ta'budan lillahi gonɗo o saɗa manta Allah ɗo yiilo Allah tigui rigui ɗo ñaguetake hay sa tukkimo ɗo o ñaguetake ɗo gawri o ñaguetake ɗo ñiiri o ñaguetake ɗo lacciri ɗo o mantete o mawnine
sa artoyi noon wa iyyaka nasta'in gonɗo ɗo noon hankkadi ko on woni ñaagueteɗo ñaagoɗa ballal yo Allah walle yo Allah wallu ɓesgu ma yo Allah rokke fof e ɗiɗon sirruji fof ene tawne so tawi jomum yettima iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in anani ɗo noon ihdina siraɗo kadi ɓe ñaaguima Allah kono kamɓe e denndagal e ko heddi ko fof ay ɗo hankkadi jam o ari anani ɗonne kadi hankkadi ko ni ɗon fati o fecca ko e pecce tati kono noon o hawri 129 harfo 129 harfo jaggoy latif o hoto yiitoyte koye ayatal kursiyu ko toon o lomba sa a wi endahu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard man dhalla yashau endahu oɗon endahu o sa calculima ko laɗi fo tawata ɗon endahu o sabu joni endahu o ayni o ko 9 nuno ko 5 deelo ko 4 ha o ko 5 hawre 129 ay ko ɗon laɗif mofta wona faami sa fiimo noon fodde adadu makko 129 o rokkuma ko mbiyeten ɗo am kawi 16641 wona faami seernaɓe no mbiya ha mbaɗe laɗif laabi 129 kono soɓe duwo won noon kamɓene kadi Allah rokkiɓe kunuɗɗe ko barkinɗe ko malani ɓe mbiya mbaɗe laɗif laabi 9 mbaɗe fade salatu fadi e laɗif laabi 9 eyyi nattodirama ha wonti 9 sabu 9 ko ɗon asakal haaɗi ko ɗon kadi limore haaɗi sabu no mbiɗa sappo fof ko goho o ga arti ɗum ɗo ɗum firti ko juulu so tawi neɗɗo juuli laaɓi hakkude mum aduna musibbaji seyɗaneji kala ko wonno e bonande ɗum ɗo ko yaltinmo ha laaɓi ko Allah tan woni ɗon kadi woni ɗon to fati heɗo ceerno Yaya a wi joni wonde ihdina siratal mustaqim wona o ñaaguima rewnede e laawol moƴƴugol ngol o ruttima o ɓeydima laɓɓitinde siratal ladina an'amta alayhim holko addi ɗo hen gayril maghdub eyi aɗa andi gayril maghdub ene woodi tikkanaɓe holɓe wiɗi faltade ɗo eyyi ɗon noon so tawi en kaali ko ahlul kitabe en ɓe ganduɗa jaɓani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en mbawa wiide koɓe heferɓe kono kala mo jaɓani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam enen to banggue men ko yedduɓe jedduɗo sabu islam ko islam ko gonɗinde anani kala ko adda kala ko joguiɗa goppa ƴefta ko adda ko joni noon kala mbiɗo min ko ɗum ɗo tawnomi annabam ne waɗa kala ɗo noon ɗo wawi wonde so tawi ko bouddhisme so tawi ko christianisme so tawi ko zerdasme so tawi ko marmonisme anani so tawi ko bouddha so tawi ko vodou o waɗat ɓeɗo fof kala hen caliɗo rewde e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓeɗo goni gayril maghdoubi joni maghdoubi en ɓe koɓe gayril maghdoubi alayhim ɗumti kadi wi wala dalina eyyi beele maghdoubi en ɓe e dalin en ɓe ko hunde wotere ewa so tawi tikkanaɓe ɓe eyyi e majjinaɓe ɓe eyyi aɗa tikkanaɓe nawoyi ko heewi won tikkanaɓe tawnoɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe ganduɗa ɓe ko babiraɓe mumen ɓe ko wappañuɗe mabɓe ɓeɗo ko tawtoraɓe message makko laaɓɗo gari tan min mbi emin gandi ko emin ɗaminno annabi wone ara kono min cikano ko wonata koye galle bamma min cikano bammaji ma miskino min cikano kaari foti jibin ɗum sabu galo kaari foti jibin ɗum sabu ne jogui ngalu kaari foti jibin ɗum sabu kañum woni lamɗo makka ceerno Yaya en paami ko ana amta alayhim o tan sohla hokkaɓe moƴƴere ɓe to wonani joom caɗele en ɓen ko banggue en gartate juulu he mboɗa andi yewtere men nana fuɗɗo hojomaji no puɗɗo yaade seeɗa garten tan e juulu he ɓete mbawen dañde hen roggere moƴƴere hadde hubde gati ko keddotoɗen diwata hojomaji 15 eyyi ɗum noon a jarama no mbirɗa siftinde tan bandiraɓe tedduɓe hettiɓe gonɗen koye haalirde meɗen kokriko tawi to karallagal ko Yaya Dia
tawi ganduɗa ko yewtere men wiitede Dannga waandu hande noon toɓɓere men kono keɗoriɗen ni kaleten koko fati e diine l'islam tengti kadi ganduɗa e juulu ma en mem seeɗa e tijani to mbaynigu yewtere meɗen ɗum noon ceerno Dia mataw bisimilla. ewa to banggue tijaniya ɗon noon ko an jinnomi yewte nde ɗon yewtere kono ma wood ko kalmi hen seeɗa tijaniya de to ummi eɗo haaɗi fof tijaniya yaltani qur'ana wonande cheikh namada tijan radiallahu anhu so tawi tan ko ɗon kaɗɗen eno sañiri salatul fatiha oni salatul fatiha o ala ɗo yalti hay huuɗe so wona e qur'ana won komi huñaki ɗo mi wawa won noon kadi yewtere nde komi heblanaki ɗi kono mbaɗa andi allahumma salli o so tawi en jii allahumma o fuɗɗi koye allahumma malikal mulki ko ɗon o ɗiftiri kanko salli o anani salli ala ali yasin سيدنا سيدا وحسورا ناو so tawi en ƴeftiri ni ko ni tan o taƴiri karfeje ɗe kanƴe fof mi wawa tan mi jiman hen ɗo en haqiqa mi wawa haalde no ɗe jaltiri kanƴe fof kono ko taƴoti noon o ƴefta gila bagara ha yetti nas o ƴefta e ngoɗo en harfu o ƴefta e ngoɗo ndeɗo simore o ƴefta oɗo suurat o rendiri fof noon o watti allahumma salli ala seydina mouhammad nil fati alfati o ari lima ukhliqa joni so tawi en payi surat yusuf nantoɗum nde debbo o wiyete ko o uddi damal ngal walla uddani eyyi joni noon so tawi en ƴeewi tan ko ni kam salatul fati o kam yaltiri ha laaɓi heddi noon ko salatul fati are meɗen woodi ko addanen e nafoore no fewi e salatul fati o ne kadi yimɓe hewɓe ne kadi dañi hen nafooje galleji kewɗi ne kadi mawni hen wonɓe henne kadi dañi hen fayduji kewɗi ko laaɓi tan ko salatul fatiha ala yeddere ala jeddugol woni ko cheikh tijan radiallahu anhu haali ko min mi yeddata ɗum te mi gonɗinani jeddowo ɗum heddi noon ko mbiɗen ko wirdu mbaɗa andi ko wiyete astahfirullah ko so tawi en ƴeewi allifo ko aliful ilahi sin ko sin sutra ta o ko ta tawwab ra o ko ghaffar fa o ko fadir ra o ko rahman walla rahim allahu ara ɗon istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili sama aleykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar so tawi en ƴeewi tan astahfirullah firti ko zamanuji jawtino e ta annabaɓe hewɓe kala maɓe bannoɗo bakkat on sa so fini tawete ko dabar galle mum ene winda ko baɗɗo bakkat ko waɗino hanke bakkat windete ko damal galle makko wiye kaari de waɗi hankini nena Allah sallallahu alaihi wasallam yetti o ñaagi jomiraɗo yo Allah rokku leñol makko sutura jomiraɗo wimo aha sabu sen ƴeewi annabi adama omo wiya nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓurdimo ko kanko nde o waɗi bakkat o ha gasi o wiya ko yo ya ha makka o tuuboya kono nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam leñol mum rokkama kala ɗo jomumen mbaɗi bakkat so mbiɗon astahfirullah o jarani kono jaaha makka ɗo on Allah wawi yafat ɗumen o wi on saha kam ko nde o kanko adama nde o waɗi bakkat comtiɗi dogmo jalti e makko kanko e debbo o fof dogimo hay leɗɗe pay fof dogima heddi lekki gooti o wi kono ɓi leñol nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ɓorno comti maɓɓe gara ɓe mbaɗa bakkat ɓe ɓorto ɓe mbaɗa koɓe beela wadde ha gasa ɓe looto ɓe ƴefta comti hay soɓe loota ɓe ƴefta comti kono kanko nde wofno tan comti dogmo o wi nelaɗo sallah sallam ɓuuri ɗon o wi on saka kadi so tawi soɓe yanino e comti ɗo soɓe o yani ɗo ɗon fon hewno tan ko taƴede mecce nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ñaagani leñol mum so tawi soɓe yani e comti jomum lawƴa loota ewa ndeke noon o holli ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam leñol mum ngol ɓuuri leƴƴi garɗi fof joni noon nelaɗo cheikh Ahmad Tijan radiallahu anhu jiiɗi tefirande yimɓe oɗo istighfar tan ne yona allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim o hay san tan ɗon hanno hay san cheikh Ahmad Tijan radiallahu anhu jokkani ko heddi hen ko hay san tan ko salatu ala nabi o anani ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ndeke noon oɗo salat tan mo Allah wi Allah e ko hoore mum e malaikaji mum fof
eɓe mawnina nelaɗo eɓe juula e nelaɗo onon julɓe juule e dow makko hay santa ko salatu ala nabi o tan ha nano ɗon wiyaka ni salatul fati haadi yimɓe ne jogii yeddoɓe jamma ñalawma ɓarandi kamɓe mbawa yeddude allahumma salli o cheikh tidiane haalan ɗon inde mum haalan ɗon yettode mum haalan ɗon ɗo jeeya haalan ɗon leydi mum no neɗɗo windirta deftere waɗa ɗon inde mum waɗa ɗon yettode mum waɗa ɗon asko mum hande so goto men salminama so wiyama kan mbiyata i ɗum ko idi kan jeeya ko toyna ko guijiɗon koye suudu kaari koye suudu kaari en walla wiyama ibrahima kan wiya ha minen komin kan hanɓe aldun walla komin kan hanɓe segele walla komin kan hanɓe tuubi ibrahima wona faami kono cheikh namada tijane waɗani noon salatul fatiha goto fof ne winda ɗakka ɗon inde mum walla yimto hen hoore mum walla manta hen hoore mum kanko o mantani hen hoore makko o windani hen inde makko o waɗani hen marok o waɗani hen hay leydi gooti ko allah tan e nelaɗo mum haali ko nela tan kadi o ɓamti ɗon so tawi noon neɗɗo wi mantude nelaɗo allah ne harmi min ɗum ɗon ne hawi saabu kamɓe wiyoɓe noon ɓe walla kamɓe gonɗinɓe ɗum ɗon koko ɓeyda ene bonna diine ko kala nde gawlo dari e damar galle goto mabɓe askini yummaɓe askini bammaɓe moƴƴini ɓe koɓe jogui e poste ma fof ɓe jaltino ndeke noon cheikh nama tijane kañumne ko daño o dañi ko nguɗo ngalu mo ganduɗa mayata o ittani ɗum yimɓe o rokki ɗum sernamen moƴƴuɓe kamin joguiti ɗum jangui ɗumen ɓesguji mumen nden haade neɗɗo mayde e nder Fouta e nder meɗen ma fetta ga boole jooɗo ko balle 5 balle 7 balle 20 ron kayo ma ñagane duwaw yeehe waɗane sadakeji waɗane ayidi yara beele ne maya nde cheikh amadou tijane radiallahu ari ɗum ɗon fof iwi woni tijani yaw nden wuuro ara taw ɗon temedere kangaɗo ɓe ko ɗayɓe ɓe ko hangaɓe nde ɗum ɗon ari natti nden a yahanno wuuro jiiya toon bari basalli jiiya ɗeɗo kuuɓeje wiye jinneji ne kodi hen eɗo leɗɗe mbiyani mbeɗa doccoto jamma woda mbiɗo ga yi guettode jamma woda ga yiide boofo ne yaaha woda ga mbiɗo wonko rewe mum hunde fof ne nañña nde ɗiɗo fayduji gaari foof ɗum ɗon foof iwi yimɓe ne gonno e heege hay comki dañanoka wutte goto jiyata e wuuro babiraɗo goto jogotoɗo o wutte so tawi won jiɗɗo ƴamoyde walla won jiɗɗo ɗannan nokku goɗɗo yo Allah yaafo ɓe jaaha ɓe luɓo ɗum panɗe walla ɓe luɓo ɗum wutte ɗum ɗo ne nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rokki cheikh amadou tijane wirdo cheikh amadou tijane rokki ɓe ha yetti en ɗum ɗo fof wi ha laaɓi nden neɗɗo ne wawi lutude hakkude wuuro e wuuro hakkude daabi e koɓɓillo walla hakkude daabi e ciloñ 9 kilométre neɗɗo wawi wonde ciloñ ha maaya tawa daabinaɓe ne jiiɗo ɗum ɗon kan duɗu woni saabu yehetnoko ko duni gonno wonno ko mbaɗo taktaki wonno ko baaji leydi wonno ko bonandeji kewɗi ɗum ɗo foof nde fayde cheikh amadou tijane radiallahu anhu ari nde ɗum ɗo fof itti ɗum ha laaɓi heddo hande ɓorɗa wuttema ha laaɓa kirna guijilon mba gottoyɗa Dakar gummoɗa Agname Yeroyaaɓe ñalloya Saint-Louis ɗum ɗo fof ko ɓuuri nden hay yaade waalo ko tampere hay so yimɓe ne joloya waalo ko tampere hay goto suusa yaade ne waɗi taƴoɓe ne waɗi bonɓe hay sanno ni joni bonɓe ene goodi tigui rigui firtani fayduji ɗi e ɓeɗo sernaɓe naatɓe e becce meɗen naaɗi e gurdam men moƴƴinani en pewnani en jonnani en ɓeɗo ceerno en mbawa wiide koɓe kolli en ko te wona kamɓe puɗɗi ɗum koɓe gaddi ko mi wawa wiide ɗum ɗon hunde ko hunde bonde ceerno a jarama ceerno Yaya Alpha Dia bandiraɓe jaafo yewtere nde kewnoɗen ko waddude ɗum gooɓe jiile e nder hettiyankoɓe men e gollodiɓe meɗen kono noon so tawi ganduɗa mabɓi ganduɗa fayida poɗɗo dani alay saago mbawa yaññande ɗum beta wooda ko yuppi wawa naftude leñol ngol no hannirta dani ceerno Yaya haalani en wonde ganduɗa juulu ngu noon firtani ko darde ɗiɗi walla ko darde tati ɗo ko sunna ɗo ko farilla ɗo koko yiɗa walla ɗo koko aña walla koko bonnata ala ko fayida gonɗo e juulu ngu andude holko fawa e dow men hol pawɗo e dow men o e holko poɗɗen hen wadde en paami ndeke wadde e darɗe ganduɗa 17 baɗeteɗe e nder jamma e ñalaw muɗum tawde tonga e nder doge 5 wona tan hunde mere o jolani en wonde ko fati e laabi waliyaɓe o suɓima hen goto o waɗi ɗum yeru sekana Amadou Tidiane mo ganduɗa yurmen Allah jurti e muɗum ɗum kam kono mbiruɗa dani tan ala ko wattete hen saabu sen ƴeewi e nder lawol Tidianiye gueɗe kutorteɗe hen ɗe so tawi tan ko salatul fati o no peccirɗa nane wonde fati o ni so ƴeewama tan guila to hoore to haade jomiraɗo wi wonde min e malayika jam min juuli e Muhammadu woni min jurmima Muhammadu min moƴƴani Muhammadu
joni noon onon yimɓe ɓe julɓe ɓe onon nene joni noon onon ne ñaganoɗemo beele komin dokkunomo ko ene fandaɗo makko ɗo kadi ɓeydoɗo makko ɗo wadde ley yimɓe dañi ganummo Allah so tawi wima juul ñaago a anda hono ñagorte en gittiti gollal ngal en tottiti jomiraɗo e teskade wonde la hawla wala quwwata illa billah wadde noon haadi feere ala sembe ala ko geno tan woni ganduɗo ɗum o ko fotino juulde e Muhammad en mbawa dañande ɗum fartange yitande ɗum lawol e gandal wadde dutten e makko kanko jomiraɗo yo waɗane en ɗum jonon ayi wadde allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wadde noon ay haadi kanko woni guddiɗo ko sokanoko ko hulɗum ko sokanoko sokno ɗum ko geno haali andude geno coknoɗo ɗum o ganda hattan geno cokaɗo nder tono ganda dokkaɗo coktirgal e teddugal yo soktu ɗum o holi on Muhammad wadde Muhammad mo jambe kisi goni o ko kanko woni al khatimi lima sabaka wala ko nde o ari nde won adinoɓe arde tintinde wonde e mana ara nde o ari nde o timmini wiya gar padanoɗo o ari wadde nde o ari nde ko fadano e makko ko holko tottiri holko waɗi o gollori ko annasiril haq bil haq ay o golli ko wallirde rendo ngo gonga holi gonga ka o walli rendo ko o walliri rendo gonga tawi gonga o ko wiide rendo ngo yo andu joom gonga o woni geno wadde noon so tawi wayidani henna holi on Muhammad ha joni alhaadi ko kanko woni Muhammad mo geno rokki peewal geno ne noddamo laabi kiwɗi kono wonko mantini hen nder Qur'an wonto geno wimo to woni Muhammad ɓi Abdullahi ɗo wimo ay an Muhammad a wawa fewnude mo jiɗɗa yo few o ko min geno woni pewnowo mo jiɗmi fewnude o kono noon to woni Muhammad ganduɗa nelaɗo geno to geno wimo toon an Muhammad an aɗa fewna faade e laawol peewal ngol wadde noon so tawi ƴeewama salatul fatih lima ughliq no mbiruɗa ni ƴeewama laawol ngol no lellirani wiyeede astaghfirullah laabi temedere salatu ala nabi laabi temedere wiide la ilaha illallah laabi temedere ɗeɗo gueɗe wonko waɗi ɗum wadde noon karallagal neɗɗagal gandal ñeeñal fartange dokkal kerigal ngal ceerno men Cheikh Tidiane rokka ɗum ɗo ko fartange mawɗo faade e leñol ngol faade e windere nde ko ɗum waɗi noon en goɗɗoytani e tugnade e yewtere maɗa nde a jirguitiɗo ko heewi hande garaten tan ko ha toon to reedu Fuuta tan garaten en taccatani yaade banggue goɗɗi garen Dunguur Alpha tawen ɗon ceerno ganduɗa ceerno kan ceerno Cheikh ɗum kadi holko wi ay ɗon wiya ɗon law anna rabbal wara sirrat tariqa arala sabagu akhzu sabqan najibati ay deke sunno yimɓe ɓe gandino fayida gonɗo e lawol tijani o ɓe baddanno ko dandu hono pucci gaaji baddata dandu faade ɗum ni ay o holla yimɓe aslul muridina wal awladi wabnihim damane khalil wara fihim wa zawjati wadde noon so yimɓe gandi ɗum to ha ɓe gandi tolnoji gonɗi ɗi tolno geno keeriɗo heeri woni ganduɗa goto e kologal muɗum jandu nde wala foof dawra coñal nde o rufi fayidagal ngal faade Mouhammad mo jammi kisa goni o wiya tolno nde o rufi fayidagal ngal faade Cheikhna Ahmada Tidiane mo moƴƴere Allah jurte muɗum o wiya tolno joni noon ngal fayidagal rutta e lomtiɗo Cheikh Tidiane o wiite ganduɗa joom fayda l'islam o wadde noon e nder ɗeɗo henna taaɓe en paami ndeke neɗɗo koye ma woni juulɗo o faamo holko woni juulu o woni juulɗo o faamo hol tagɗomo holko rokka ko nde o waawa naftorade fayida gonɗo e tijani e laabi waliyaɓe goɗɗi ɗi waawa andede holko nafata rendo ngo wasata men gartu yewtere heeride e goto e sereɓe men holla yimɓe tigi tigi holko woni fayida ɗiɗo laabi e ko nandi hen ɗo joni o yewtere nde ari ha ɗo en gartat tan e koɗo meɗen ceerno Yaya Alpha Dia e ngal saga o adda konngol battindigol mbaynodiren e rendo ngo
ɗum woni cewɓe ɗum noon ceerno Katante Lenyol min mbima a jarama no fewi no fewi no fewi won noon koko dañano ko daña woni ko jinnoɗo dañde dañora saabu ɗeɗo namde ko an anni noon namdede ɗum eyi kono noon wonnon mi bettata kam noon saabu ka bo 5 e gadiɗɗami namdiɗami ɗum saabu min mi heɓlanaki ɗum ay hunde mi wino yewtere ma ko toon yonde fa e on banggue eyyi kono noon duttiɗa dokkuɗami konngol e ndi ɗo mbaadi heddi tan ko bandiraɓe no wirani ko julɗo kam ko famɗi fof hayso famɗi ene wawi faati e muɗum haade kam ko enen halpulaar en faati e simore wotere ɗum kam jomum ne wawi ɗum ndeke noon hay sanno ɗum ɗo ko diine haala kadi ko hollidde diine oɗo daari guila juulu hay nafoore mum hay tijaniya hay nafoore mum ɗum ɗo ene namdi yimɓe tigui rigui janggoɓe wittuɓe ganduɗa tan ko ɗum woni gurdam mumen jamma ñalam ene mbaɗen jewte enen jiime defte ene kaala ewa inchallah so Allah haaji hono musidɗo men iɗi kan o fodinino en hono ɗeɗon jewte e kadi eɗen jogui almuɓe hewɓe ma garoy ene mbawa wallude majjum kanko Katante Lenyol kadi hoore makko so Allah jaaɓi mo ruttito hen o haalno en janggo holko woni juulu holko woni wirdu holno wirdu jagguirte holno wirdirte holko namda holko haaɗa holko daague e juulu holko harmi e juulu holko woni shari woni ko mbiyeten farilla ko woni mandub ko woni sunna anani ko woni ko yiɗa anani ɗum ɗo fof so Allah jaaɓima o yaltino on ɗum tan ha ɓeydo labde kadi ko jewtan ɗe ganduɗen ene jaaha jamma e ñalawma kadi ene ballita leñol ngol hay goto moon jangguintaki diine saabu kefeero walla tawani diine e galle mumen ala neɗɗo ne jangga siftine neɗɗo ne jangga wooda ko yejjiti taw hankkadi wawa namdade haalne ndega noon ko ɗum tan woni ko ndeɗo yewtere arno min to banggam mi ñaguimo yafuya so won nanɗo o nanirani no fotiri walla famani no yiɗiri walla yiiɗi werlade hen konngol dañani wona ɗum woni sagoji men sagoji amen ko kala ne goto mon jooɗini heeɗo ko nafata ɗum ko naftata ɗum ko nafoyta leñol ngol ko nafoyta ɗum janggo yawmal qiyamati haadi ko kalten banggue islam ɗum ɗon noon kadi leñol min mbima jarama e gargol maɗa ɗo en e baddugol men ndeɗo yewtere kadi ko yewtere kadi ne jinnomi tigui rigui en mbaddi kewɗe saabu aɗa wattiyama haqqille no fewi no fewi no fewi no battiɗama haqqille nde kadi minen mbaɗa ñagonoma Allah yo Allah siftore yo Allah waɗe e wela e yimɓe wela ɓe o wela jiya o newnanma kadi ha kaɗo tiba ka towa dow ka fawo e suudu tindu ñimdu no ganduɗa helata fusra ha yawmal qiyamati inchallah taala a jarama assalamu aleykum wa rahmatullah a jarama ceerno Yaya Dia yo gueno jaabo duwaw o waddana enen foof moƴƴere en jetti Harouna Mamadou Diallo gam ballal mum kuttidingal e sokna Aissata Niang comme noɓe keewi wadde ni en calmini kadi ganduɗa ceerno men ceerno Aliou Ba en calmini ganduɗa Amadou Tidiani Sall ko noon calminirten musidɗo meɗen Demba Ndiaye e ko noon calminirten kadi ganduɗa Dane Wullu ko noon Chérif Mamadou Dia ceerno Chérif Mamadou Dia e ceerno Bachir Barom cuuɗi meɗen ganduɗa ɓoggue ceernam min calmini min juurimama e jaafoɗon noon hunde foof ne waɗi ɗawre saabu haalede yewtere diine haala tijani taw ganduɗa ɗiɗo be mawɗi ɓeɗo seremɓe ene hen beddaki hen konguɗu men mataw ko yinnode hande herorade ceernajo o tan beele yimɓeɓe paama ay ɓeɗo udditɓe kaalirɗe de ɓe gudditirani kaalirɗe ɗe tan e dow majjere ala ko gandal ko famde diine muɗum faami pinal mum faami rendo mum faami leñol mum woodi ko waƴa woodi ko muusa woodi ko tini ngakkere kamne addi ballal mum ha golle ɗe mbawi yarude no hannirta dani en jetti bandiraɓe kala jokkinoɓe e yewtere nde e kala sengo no mbiruɗen dani tan yewtere men hande Dannga waandu ko ɗum ɗo kadi wonno e Dannga he hande en keeɓi fartange mawɗo ceerno Yaya Dia yuppani en ngal ɗo gandal ngal ɗo teddugal e leñol ngol ma waw naftorade hande e janggo e ɓaawo janggo ɗum noon tan tawtoranoma yewtere nde ganduɗa goggo Aissata Sy woni soknaji mum ceerno Yaya Dia e wondude kadi ganduɗa e Habi Maymouna Kane tawtorama kadi ganduɗa yewtere nde e ɗum noon tan bandiraɓe tedduɓe funnague hirnague rewo e worgo hettinoɓe haalirde meɗen kokiri ko konngol ganduɗa ofrade hande e Agnam Paris Mango taw ko yewtere meɗen Dannga waandu kaɓirɗe dorowe
ceerno yaya alpha dia kabiri kagen masire basum kongol musidɗo mon ibrahima oumar kane katante leñol mo agnam yeroyaɓe yo jaam wala nen so wali yoddam